yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal ɗo gonɗon ene goniɗen yo jaam kisi Allah gone meɗen en gatte yewtere men lewlal communication ɗo e Pindi TV e Pindi Média en jetti gollotoɓe guila radio ngo ha e télé o Djiby Dieng jogui caméra o Ali Fall woni monto o hande noon en gonani tatuken ɗiɗo Allah jaba sa ko jaaɗo koyngal eɗen calminamo eɗen juuramo kala ɗo woni yo jaam kisi Allah gone men enen kala kuccunoɗen koye toka ko addi foof jaam waali calmina bandiraɓeɓe mbaale jaam tokar mi salmitimama en calmini rendo ngo yewɓe ɓen e oɗo saaha so tawi heedi yewtere meɗen lewlawal communication eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde hesɗitinde calminali e juurogol faade halifa meɗen hono ceerno Mouhamadoul Madani yo Allah ɓeydu gurdam makko so ngo ɓooya ko hono noonne kadi juurotoɗen hono halifa meɗen woni ceerno Mouhamadoul Bachir mo ganduɗa kañum halifa ɓesgu Cheikh Oumar ko ɗon duwantoɗen mo kadi ko fati e sankare Papa Tall mo gandanɗa hoore maɗa ko mawniraɗo e ceerno Nourou kono noonne kadi ko ɓiɗɗo e ceerno Mouhamadoul Bachir ko miñiraɗo e ceerno Mouhamadoul Madani o sankima e balɗe jawtuɗe eɗen duwano yo Allah yurmomo yafomo haanamo aljanna kaalino ɗum ɗo kono ha joni tawde woni galle o koye Janayse wona ko Pulaar wiyata ko kadi so tawi mayɓe gartani duwaw yawtata wonde kala saaha en kesɗirinto tan duwawuji meɗen faade e mabɓe togar a jaama toka siftinde bandiraɓe tan so Allahu lamɗo jaaɓi ñande alkamisa gawoɗo o ko ñalawma teddugal mawɗo so Allah lamɗo jaaɓi baɗowo toon to Yaare Law tawi ko yimɓe hewɓe timmuɓe jeeyaɓe région de Saint-Louis département de Podor e commune mo Dumga sen mbi commune Dumga en kaalino keesi Bousso yo Allah yurmomo yafomo hanamo aljanna en pawtiɗo yettoradno e Bamodi ñande goski ƴettede Djiby Dieng yeeyi to waɗen reportage baɗɗo fayida kono kadi haade eɗen gandi ko Dumga yeyete ma mbiɗen nelde duwaw faade ɓesguji ɗi kala yo Allah yurmomo yafomo hanamo aljanna ñalawma o ko ñalawma Hammat Sammodi Diaynga Buuɗi Kowaka hakkude mum e bandiraɓe suɓade ɓe Hammat Sammodi eɓe jiiɗi teddinde ɗum eɓe jiiɗi halfinde ɗum koye mabɓe ɗum noon ko ñandal kamisa nde so Allahu lamɗo jaaɓi toka hande toɓɓe ɗe no kewi no fewi no fewi toɓɓe ne wayno seppo ngo ganduɗa waɗi e nder yontere nde gombiteɗo appel à l'ordre siftinde ɓe ganduɗa kañen jooɗi hande ɗo poti rewde no potano rewirde ko ponno wadde e ko mbino seppo ngo ngo mawni ngo yaaji ko heewi yalti hen ko wona ɗum ko so tawi en kaljitima en taw opposition e hoore mum wi kañumne koko jogori nadde e nder dingiral ngal beele maɓe nat ɗoɓe poti natirde e holno laamu jogori yiwde ɗum ko wona ɗum ko haala Amadou Sall ɓi président Macky Sall kañum woni guinol golle hande e leydi ndi haala ka nawi yimɓe hewɓe fuɗɗiɓe yiitede fuɗɗiɓe tuumede fuɗɗiɓe loskede eɓe cuwa luskitede na hen no pamirten mo ganduɗa ko Ibrahima Ba ɓi hono ancien premier ministre Amadou Ba e chauffeur muɗum ko wona ɗum ko ina hen waali Seck ɓi Thione Seck mo ganduɗa haala mum e mawni wonno ko caggal leydi kono noon arti oɗo saha joni ko police aɓe jaɓɓoyi ɗum beele ha joni koko Dumba walla tawa soit e loskita ngo holno jogoy waade ko wona ɗum ko ma en kal ko fati e Samuel Sarr nane kan haala Samuel Sarr gonnoɗo ministre de énergie e saaha hono maître Abdoulaye Wade mo ganduɗa oɗo saaha joni ko baɗaɗo Diaw liberté provisoire kono ko Diaw haɓɓana loskitoɓe jeehi galle mum fodde 200 millions otoji ɗi ganduɗa wiyede ko kanko Amadou Sall yeeyi ɗum wadde haala ka inana yaaji no feewi ko wona ɗum ko noon gattugol waali en kaali joni toka ko haalte ko no heewi no feewi no feewi ɗum weeɓani ha joni gasnude to banggue seppo ngo ko adi noon nde mbaɗa haala seppo ngo jaafoɗa jaagoɗo kesso Bamba Cissé kalfinaɗo ko fati nder leydi ndi lomtiɗo Jean Baptiste Sine o yaltini miijoji kewɗi ina hen habtade
ɓe ngannduɗaa ko yeeyooɓe wonɓe e dow boli uddooɓe boli kada joom galleeji en yaltude ko wayno Sandaga ko wayno Colobane haa tengte Colobane o waɗi toon duƴal fuɗɗiima ɗen golle o hollitii kadi kala ɓe ngannduɗaa ina koɗa e laabi ɗo mbela koɗa ko baddowo e mumen mo itto haa laaɓa ko ɓuri mantinaade haala makko Tokar ko wiide almuɓe yellotooɓe haa tengte ummiiɓe caggal leydi Guinée Bissau e Niger jaafuɗen cikon toko son gonkono mbeddaji nde won muuni kon e mawɓe nayeɓe ko itto ɗum ɗo e leydi ndi konngol ne yeeso ma e Tokara Allah jarama a jarama en paami alhaali Bamba Cissé ko gonga ɗo fuɗɗoriɗo kala ministre garnoɗo rewi e ngol ɗon polol heddi ko tabita walla wasde tabitde so tawi o felliti gollade o yaltinto kala ko faati e dawrugol e nder golle makko kala ko faati e politique e nder gollal makko o yaltinto ɗum hen ha laaɓa ceer woni o yaltinto kala ko faati e politique e nder hen woni so tawi woni a ari laamu kesu aɗa yiɗi gollude jomum ene arda e pible tiɗɗe na arda e podoje payodinde na arda e pellihal tigi rigui kono noon so tawi jomum yeehi ha fuɗɗima jooɗade ene miijo deuxiéme mandat kala ko mbinoɗa aɗa waɗa kewɗa ko yaltirde hen seeɗa seeɗa par ce que haɗata ɗum ko wiide wonde so tawi mi memiɗo oɗo ma metti so tawi mettini so wote yonti jomum wotantake walla ko nandi hen ɗum ɗon noon so tawi aɗa miijo ɗum a gollo ha ko fodde ko poɗɗa gollade ko heddi ko kanko Bamba Cissé so tawi o ari horo yatan e yelo o e daro no yeeyoɓe e dow beddaji ɓe wona ɓen tan ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa na waɗi yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa galleji muɗumen ɗo kaaɗi ɗo ɓeydi e nder galleji ɗi fodde métreje 3 métreje 4 hay ko fonno jeeyede e bedda nattini ɗum e nder galleji muɗumen ɓeɗon yo haala muɗumen haali ɓen o holɓe ɗo potani holde e jinmi wonde ko haala ɓeɗon ene foti tengtinede e nder haalaluji par ce que ɗo joni wonande jaydiɗi kala hen mo ene haala ɓurata abbitade koto banggue yeeyoɓe ɓe koto banggue yeeyoɓe ko ɗum ɓe ɓurata jopade ha tengti noon e nder jeeriji ɗi ko gonga jeeriji ɗi ene muusi kono jeeriji ɗi jogui ko waktuji nde yehete jogui ko waktuji nde faɗata e yimɓeɓe kono ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko hoddaɓe jomum ene ƴetti fodde galle no worno e nder dingiral ƴetta ngal ɗon dingiral taƴa hen fodde galle nattina ɗum e nder galle maɗa mete koye dow saria pawɗa ɗum walla koye dow mbuñaari pawɗa ɗum walla holɗo pawɗa ɗum par ce que ene heewi hande o e nder wuro ngo e nder leydi ndi ha tengti noon e wuro Dakaru ngo joni noon so tawi kanko Bamba Cissé o ari so tawi omo waɗa o fuɗɗorima to Sembou joni o yeehi to Colobane e ko nandi hen kono min de so no ko sagam omo fonno adorade ko adi ɓeɗon par ce que min mi yi ɗomin koɗi ɗo henne minen leegal amen ngal won heewɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ƴetti ko gueɗe ko woni e dow lawol ko woni bedda nattini ɗum e nder galleji muɗumen ha beddaji ɗi hande o kala ɗo wonno hen métreje 10 tawi ko jaajidi arti ko ha darti e métreje 5 métreje 4 ko hen arti donc ɗum ɗon yoɓe pellit ɓe daro e ɗum ɗon eyyi so tawi noon o ƴetti ngoɗo miijo kongo miijo moƴƴo miijo wongo fayida so tawi woni o wawi jofnude ɗum heddi to banggue jeereji ɗine caɗele ɗe goni ko hakkude yimɓeɓe e mairie ji ɗi par ce que wonɗi nokkuji ko mairie ji ɗi tottirta ɗumen so tawi a ari a yiɗi fawde tabal maɗa haade ma fawde jomum heewi yaade ko mairie so tawi yeehi mairie won courtier ji goni toon ɗiɗon courtier ji kañumen dogata hakkude maɗa e mairie o hakkude maɗa e conseil municipal uji ɗi donc ɓeɗon so tawi an a yeehi tottima yamirore a ari a ƴetti nokku a fawi hen tabal maɗa a waɗi hen caalel maɗa subaka fof pinda juuti ene dawa e maɗa aɗa yoɓa taxe juuti mbiyata koye gonga gonɗa taw noon a anda ɗo lumboroɗa koye pokolam wadde noon kamɓe ɓen ɓe ganduɗa hoorema ƴettoɓe taabe muɗum ene pawa e dow laabi hay sinno tawi eɓe jooɓa lewru foof milliard yoɓe gandu ɓe gonani e dow gonga ñalawma foof ene wawi arde ɓe mbiya wonde acca gummoɗe ɗon ɗum ɗon noon so tawi waɗi horoɓe kadi yimɓe ɓe nande horoɓe cukku yimɓeɓe noppi yoɓe gandu ɗoɓe ndewno haɓe keeɓi oɗon nokku ɗo wona e lawol pewgol wona e lawol poccugol wona e lawol moƴƴol wona e lawol ɓamtogol ɓe mbaɗi noon ɗum tan koye mukugna ɓe mbaɗi ɓe tottira ɗum e mukugna wadde noon so tawi heɓtama ɓe mbiyama yoɓe gummo ɗon horoɓe cukku min noppi to jaafoɗa ko fate galleji ɓeydude galle jogui ko lawol ko wiyete ko décal sa soodi ko ganduɗa mi yani e dow bedda de tawa bedda o ne yaaji ha timmi ko coɗɗa ko no heddiɗon boowal lawol ne wi
ya rewɗo ndewa ha lawɗi neɓe ngara ɓe ƴeewa o wata ko jobɗa watte galle ma mboɗo yaadema ɗum kono woni bon tan ko pina mbiyata ko yeesam woni yomi ƴettu mabɓa ha laaɓa ko kalɗa e yeeyoɓe mairie ji ɗi ko caɗele ɗe woni ko hakkude mairie ji ɗi e ɓe ganduɗa kañum woni préfet ɗi e gouverneur uji ɗi gouverneur yowiti koye ministére de l' intérieur ko ministre jogui haaju muɗum o waɗi circulaire nokkuji ɗi foof ha tengti kotki kalɗaki kono kalɗa joni ko mairie ji ɗi kañumji tan ko yomnade juuti kala mosel ngel jimɓene ɗo joɗɗo ina yomno joni holno nde ñawande sellirta tawa ɓe deglani ɗum hakkude mabɓe hakkude ministre de l' intérieur e mairie ji ɗi e ɗum woni ko jiɗmi wiidema ɗum waɗi mbimi wonde ko neɗɗo hay sinno tawi woni yeeso galle muɗum ene waɗi diŋiral ene yaaji koko ɗacca galleji ɗi koko taƴa mbiya yo haɗɗo hen ala kay ko foti wonde goɗɗum wonde sakantuma ni wiide wonde joomum ene yaltinane kuugal walla ene waɗane ni henna so tawi yontoyi aɗa yiiɗi ɓeydude ya rewɗo fotani wonde no wodi no to banggue laamu jinmi wiide monde ko ene woodi to banggue laamu kono noon ko addani laamu tajde wiide wonde galleji ɗi ko ɗo kaɗata ko ɗum kay ko yo haɗɗon tan kono noon so tawi laamu wi galleji ko ɗo kaɗata galleji taƴama ha kaaɗi ɗo ruttitima wima wonde an ɗo e yeeso galle maɗa so tawi aɗa yiiɗi ɓeydude aɗa wawi rewde ɗo dewɗa ɗo meta ma waw ɓeydude kono tawa mani bedda o tawa mani lawol de ko kalanmi ɗo henna ko ala bawɗo ɓeydude tawa natani e nder dingiral goppanogal heddi non ala toka eɗemi haala jaafoɗa mbasen woɗɗoyde heeɗiɓen ɓene gandi a wiyaka ya ƴettu bedda wonno taƴirte woda ko heddi no taƴirte woda ko heddi ko ganduɗa ala bawɗo wonde yeeso ma ko bedda tan woni yeeso ma so beddo heddi ɗum ɗon ko plan urbanisme ɓetoɓe ko noon wayata ɗum ko aduna fof no way noon heddo joni noon an yeeso ma o goɗɗo wawa hejje ɗon wawa wonde galle kono tawami ma ne bedda o ko ɓurtuɗon ko aɗa jogui hakke an wattude e galle ma an joom galle o goto jogui ɗum hakke wattude ndewa lawol ha woda ɗo yetti ɗum janggo ma e gaddo jogui urbanisme ɓurɗo jogade nden yiyande ko heddi to banggue jelari ndi peeje ƴettade hende beele ne mbawa yewtude saabu eɗen gandi laamu président Macky Sall ƴettino ɗo otoji jolni ɗo yimɓe nawi Niger nawi Nigéria nawi Guinée Bissau kono hatta ɓe kewti haɓe mbi teb e to kadi aɗa andi to banggue jelari ndi mataw wiyete tan koye laamu Abdoulaye Wade walla e laamu Macky Sall kono guila e laamu Abdou Diouf kay ittino ɗo yaltoɓe ha cosona wuuro muɗumen nawa toon mbaɗana toon fofof kono nde ɓe jeehi nde ɓe kaadi toon ko lebbi tati ɓe gummiti toon ɓe garti par ce que ɓe dañata e jelari ndi ko soɓe jooɗima toon ɓe dañata ɗum hay sinno tawi laamu ngu leyɗele mabɓe ngala patron eɓe c'est à dire mi haalani taw wonɓe caggal leydi ɓe jeeyaka ɗo ɓe alami ko ɓen kalami kalmi taw gaddotomi taw haalde ko jeeyaɓe e nder leydi ndi mbimi wonde ko ɗo henna waɗino ɗo saaha yallotoɓe ɗo henna ɓe Abdou Diouf itti ɗumen ɗo cosana wuuro muɗumen nawa toon mbaɗana ndiyam mbaɗana courant mbaɗana fofof laamu ene ƴettana ɗum ration muɗumen kala lewru kono noon ɓuranani ɗumen ɓurani ɗumen no ngakkunode hay so tawi ene ngakkunode ala ko wawi timmude eyyi kono ala ko wawi timmude sa haadi neɗɗo yalade a haadi neɗɗo yalade a wi ko basal guittongal neɗɗo ngal yo yalto e mbaɗani wuuro wasɓe mbaɗanama wuuro hoɗum woni wuuro fayi tokara wasɓe so tawi mbaɗanama wuuro kañumen mbiyama wonde kañumen yo gonɗo e wuuro muɗumen wasɓe ɓe koɓe jibin eɓe jogui ɓiɓɓe ko janggoɓe eɓe jogui ɓiɓɓe ko liggoroɓe ɓe gonani tan wasɓe tan meeɓe ala eɓe jogui nokku eɓe jogui ɗoɓe ɓulnirɗe goɗɗe ko wona tan jelari ndi goto e mabɓe fof ko joom ɓesgu goto e fof ene jogui ɓiɓɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko kañumen ko janggoɓe ko ɗo liggoroɓe ko e gueɗe baɗe noon heddi noon ko jelari wonti meccal hande o jelari wonti meccal min de mi riwtata jelari par ce que jelari wonko gandanɗa hoore maɗa min mbaɗa jogui sadak somi fini subaka jinmi ko dañde mo cakkima so tawi jeelotoɗo wodani est ce que mami dañi mo cakkima te mbiyami ko yomi sakko sakkade nde cakko toon ko miskine heddi noon ene wawi yuɓɓinede won noon ɓe gandanɗa hoore maɗa hande o ko dokɓe leyɗele muɗumen woni leyɗele taariɗe en ɗe en jaafoɗa koyeɓen paaɗe jaafoɗa toka Sénégal sikkano waɗande yaltoɓe woni hokka ɗumen wonnode no makki waɗni bourse familial neɗɗo o hoota wuuro muɗum ina heeɓa hunde ɓurata no moƴƴude wiyede yaltoɓe mbaɗani wuuro mumen e chef de quartier mumen e mawɗo mumen tokara ɗum addata ɗum ko bourse familial oɗon mbaɗaɗo bourse e ko yewtan dokkumi taw goto fof ko heɓata bourse sécurité sociale o ene wodno a famde yalhoɓe wonnoɓe ɗo en ɓe joomen pousse jeehi ha keblanama e nder bisuji holno
holno joomumen holno joldirte e nder hen gueɗe kewɗe ɓe mbaɗanama ɗum e laamu Macky Sall kono noon ɓeɗo nde gari nde holno mbaɗi ɓe gadi ko kuppude bourse familial o bourse sécurité sociale itta a famide ɓe natti haalde haala ɓeɗon miskinoɓe wurnoɓe e jelare ɓe natti haalde haala muɗumen hande o ɓen hay goto haalata haala muɗumen e hande o noon mbimi wonde ko kanko jagorɗo o so tawi o ari o wi wonde omo haɗa jelari ndi kadi wona almuɓe tan jeloho yelohoɓe ɗo en ɓe hay goto e muɗumen wona almuɗo par ce que alano waɗi almuɓe ko won kadi nattu hen tan togara almuɓe yelohoɓe hen ɓe kewani e kono na hen kam no waɗi non nani hen kono noon hewani non nattuɓe hen wiide wonde ko jelari ndi koko ƴetta tan ene fawa e dow almuɓe kono noon yelohoɓe ɓe capanɗe jeenayyi e nder temedere gona almuɓe par ce que a tawat ɗo debbo goto ene jooɗi kanko debbo omon ɗo jooɗi omo wondi e ɓiɓɓe nayo ɓe woni ɓe cifiɗa ɗo en no murnoto kon jomum so tawi a wirtima tan enen dogay otoji ngala paɗe jaɓɓo junggo maɗa afande naggay maɗa rewo e maɗa fodde métre ji sappo joyi fodde métre ji nogas so wona guitta hunde totta ɗum woppatama hay sa wi ɗum yo woppama hay sa bikkitima woppatama a famide bammum nanto soppini kañumne ene yelo baba nan ga yelo yumma nanto ene gogol nanto yelo a faami kañumen fof ene coppini e nder hen ɓeɗon yo nawte leyɗele muɗumen kala mo jeeyaka ɗo e leydi ndi ƴettude jelari ene watta ɗum meccal ko yoɓe nawta ɗum tan leydi muɗum yo ya yeloyo leydi muɗum jetten Allah heddi noon jetten Allah togara ala mbimi Sénégal jetten Allah ken yettoɓe Allah han e gay ken yettoɓe Allah leyɗele yimɓe goppi leyɗele Allah ken yettoɓe Allah ken jokkuɓe e jiɗmi widema ko yimɓe goppi leyɗele mumen batti ɗannade ga ina jelon daña milliard uji woppiniɓe leyɗele mabɓe ɗe ɗum fof eɗen kawri eɗen paami ko caɗele wadde ɗum toon ko ɓuri hen hewde so tawi a ƴeewi ko ummotoɓe to banggue Afrique central o ene hen e leyɗele ɗe ganduɗa hono jomumen koye gueruji goni leyɗele ɗe ganduɗa hono waɗa jomumen koye coup d'état ji goni leyɗele ɗe ganduɗa hono waɗa ko caɗele pawaɗe e dow muɗumen so tawi en dokki yeru tan ko wayno Mali en ko wayno Guinée en ko wayno Burkina en ko wayno e gueɗe baɗe noon ɓeɗon koye gueruji goni ñande fof nana ha ko capanɗe yimɓe waraɓe e nder hen donc kala hen daɗɗo kural kala hen daɗɗo jakawal so tawi dogi dartoto ko ɗo e nder leydi ndi henna kono jinmi wiide dartade ɗum e ɗo e nder leydi ndi jomum ko yo ƴeew meccal ngal wayi ko wona tan wiide wonde ene ƴetta jelari ndi ene watta ɗum meccal par ce que hande o kala ko mbawɗa waɗande jomum e oɗon mo ganduɗa hono waɗa ko jooɗiɗo han te kadi ko ɓuuri hen musde e hamnade ko jomum aɗa woni jelhoɗo wona tan ni ummotoɓe wona tan ni yilliɓe ɓe wona tan arani en ɓe ɓiɓɓe leydi ndi tigui jiya jomum jogui ko funeɓe ko tigguyon gara lekki nana ko na waɗi ɓuɓri ɓalal nana goppa ɓuɓri ɓalal goppa ɓuɓri lekki ngala jooɗoɗa e nangue ƴetta cukalon kon lelna ɗum e nangue ngue a famide pour metama neɗɗo wirti ha yurmoma wawa sakkadema an hay sa sakkama oɗon sadak nafatama par ce que haɗat ɗum nafdema ko won pittali ɗi gonɗa e leptude ɗiɗon pittali aɗa ƴetti aɗa yilo hen gurdam hoore maɗa par ce que cukalon kon lelnuɗa kon ganda haydara lelnuɗaɓe koye nangue lelnoyɓe kam e ɓuɓri jooɗo e sara ɓuɓri so tawi a jooɗima e ɓuɓri e ɗo mbawɗa jooɗade foof so tawi yimɓe ne jiima kala joguiɗo sadak so tawi wirtima ɗon tan koko sakkotoma jarani ko aɗa jooɗo e dow lawol aɗa udda lawol ngol ha gandanɗa hoorema jomum so tawi yimɓe so tawi gari donkat dañde ɗo ndewi e kadi yelohoɓe ɓe wona tan jelari saabu Allah yelade saabu Allah ala hen afan saabu holɗum saabu dañal Allah ala hen nelaɗo Allah ala hen Cheikh Tidiane ala hen jelade nde ko jelade wona tan saabu Allah par ce que jelohoɗo saabu Allah wona hebde e nangue jooɗade nde woni wonde jelohoɗo wona woppude ɓuɓri wona woppude toɓa ene toɓa a famide aɗa foti ɗuhade goto fof nani yino ɗo ɗuyi mbasa ɗuhade keeɓa e dow daroɗa e boowal taalewewal toɓa ene toɓa e dow maɗa mbiya aɗa yelo ɗum so tawi jomum tawama ɗo foti ko fiyede ha buduru logga ɗum a jaama toga a haali leyɗele gonɗe e gueya no famni kono ɓuɓɓe wawde yalade e Sénégal ɓe wittoji kollirɗi gueɗe ɗiɗi ne jalti hen goho wona wonɓe e gueya ɓe saabu hande Guinée Bissau hande ko mawɗum deeƴi guila Oumar Sissoko mbalo jooɗi gandi deeƴi kono eɓe keewi ɗo Guinée Conakry hande eɗen gandi nattino wano ndenniɗen caɗele ko mawɗum kono eɓe keewi ɗo hande o ko leydi Niger kadi elle ɓuuri ɗo hewde Niger e Mali eyyi kaɗen ɗo tan no jinmi wiide kala e mabɓe hande ɗanniɗo eɗen jiiɗa dañde enen yimɓe men ɗannoto hande Amérique jaa Congo aɓe jaa caggal France gaba wuddu leydi no wano ni gartama ha yaltoɓe hande kala ummiɗo ɗo hande hooti leydi men mahat waɗa gayi hirsa waɗa delle waɗa hunde foof wadde beele no weeɓi woppude tokar ɗum woni ko mbimami ko ɗum waɗi sa yimi wima wonde jelari ndi wona saabu Allah jelari ndi ko ɗum meccal hande o ay ɓe wiyeteɓe gari ɗo henne ɓe minen ɗo kodmi ɗo
wona ayi kam ko woni yesam ɗon ko wayno tere ko ni oɗon galle ko jelhoɗo jeeyi ɗum ko R+3 ko jalto jeeyi galle o jelhoɗo jeeyi galle o jalto Sénégal naajo galle o na waɗi ma won appartement ji 1 ala toga ɗo yo lab jalto Sénégal naajo ala jeltoɗo ko Sénégal naajo kono wona e Sénégal o yelho makka weloto ala wona e Sénégal ala won mbiɗomi ñanden won mbiɗo o wi so saɗa acca koak mi hollum o wi sadak joote ko ha heewa dolluji ha heewa miɗano haalde nana ni aɗa ido yomi toon ala togar aɗa andi min kam hay somi adoyakima toon a andani min so tawi mbaɗa heɓa ɗin sadakeji ummotoɗi makka ɗi cikuɗa mbaɗa haalanma ɗum inde nde mbatta yadan nen iyan o yelima ha dañi R+4 mbiɗa R+3 joni noon so tawi min battilade makka ne keeɓe R+3 pourquoi eɗen kadi Niger naɓe Guinée naɓe Thiannaɓe laat ɗo ha ma suudu ɗum woni ko mbimami ko won yoɓe jello yo wacce ɓe jello won gueɗe won saabu Allah ala hen heddi ko yuɓɓinede nde ko enen miskineɓe ɓe joguiɗen yelohoɓe ɓe bourse de sécurité sociale o bourse familiale o artire e nder muɗumen balle kewɗe ɗe jomumen keɓanno kamɓe miskineɓe ko hedantunoɓe e kiraɗe mabɓe ko artire ɓe mbawa wattude hebde ɗum so tawi ɓe batti hebde ɗum ene gasa jelade ndi ma us so tawi noon pular ene wiya wonde wona neɗɗo fo yiiɗi yelade addu jelade ko joote kono noonne kadi addu noon jelade ko joote ɗum woni ko pular wiyanno kono hande o jelari ko faaro par ce que tokare minen min koddiɗa henne e jelohoɗo goto a famde mi yiɗa haalde noon mi yiɗa ha joni mbatta yelade mi yiɗa haalde ɗum aɗa yiyeltoɓe jogo R+4 ay kanko nde o dartoto hankkadi omo woppa jelari nde omo yaara e galleji 7 ɗo e Dakar ala to ala galleji 6 yanta e galle mo ala galle 7 ɗi ala tokare minen ɗo min konno ɗo legal amen ala o faddan tokara legal amen hay jeltoɗo Dubaï togara hay jeltoɗo république arabe unie fof wawa dañde galleji ay legal amen ɗo min konno to en e Thiaroye ɗo min konno ɗo min dari ɗo min limi fodde galleji 7 galleji 7 ɗi fof ko yelohoɓe jeeyi ɗumen kanji fof ko yelohoɓe jeeyi ɗumen koɓe wumɓe soit ko ngara tawa ko debbo o woni gumɗo walla ko baabo gorko o e debbo o fof ko wumɓe so ɓe pini ko toon ɓe dawata ɓe ñalloyta ko Dakar ɓe gummoto ko gila 5 heures du matin ɓe gartata e amen ɗon e leegal ngal ko hakkude 20 heures fay 21 heures so ɓe pini subaka sukaɓe mabɓe ene janggoya kañumen nawataɓe haɓe jettoɓe jogui ko palasuji kamɓe yelohoɓe sa ari joni min so tawi mi place am min ɗo jelohomi ɗo so tawi mi ari mi tawima ɗon tan mbiyatma ummo ɗo ko place am e yeltoɓe jogui palasuji hay hangaɓe noon jogui palasuji Dakar par ce que nonko jiimi a woni Jean Jaurès joni noon toga ɗum ɗo cikkuɗa haɓade ɗum ene weeɓi wona hunde wemde kono noon eɗen mbiyatmo wonde e yooɓe tinno ɓe daro hen par ce que so tawi woni politique naati hen wona ko gasata ko wiyete ko enen fulɓe ɓuuri wawde yelade ko enen takkire ɗum ɗo e ndiɗo leydi ko jaboɗa hen wiyete ko fulɓe Mali ko fulɓe Guinée Bissau ko fulɓe kadi e ko wiyete almuɓe ɓe babiraɓe mumen tottat yoɓe naw hayso jangguinaka temedere foof ene jogui pourcentage ne yuɓɓina ha fewi kalta e ɗum won yelohoɓe goni ɗo gona fulɓe ganda pulaku won yelohoɓe goni ɗo henna wiya ayi ko sa yi bone o ko won reportage uji baɗanoɗi ɗo e guure dowri ɗi mbaɗa wawi limtande mo fodde e guure nogas ɗo henna soit ko e nder région de Dakar walla ko e nder région de Thiès walla e Louga walla ko nandi hen wona ni yettoyaki ni Fouta ummotoɓe toon jomum so tawi ne ummo toon recensat sukaɓe totteɗa min mi ara mi itta ɓinguelam mi tottuma lewru foof aɗa neldemi ujunnaje 3 aɗa wadde hen sac maaro faami jaada e hono jiiɗa ɗum hono jiiɗa ɗo henne e ngoɗo wuuro Dakaru e ndiɗo leydi wona hoɓɓe wona hoɓɓe ko jibinande leydi ndi ɓeɗon noon so tawi a hawri e kon ɗon cukalon goni kawra cukalel mbiya ɗum meta ka almudo wima ahan mbiya ɗum ceerno ma haalanma inde wima kaari woni ceernam rokkatma ko inde ɗe ganduɗa hoore maɗa ko inde fulɓe wima kaari woni ceernam mbiya ɗum hoto jaara ha jomum ronka andude holto yaara mbiya ɗum jangganam fatiha ronka janggandema fatiha par ce que wona almudo addiraka ɗo ene pour janggude wona jangde addi ɗum ɗo ko jelari a fami aɗa andi kam an so tawi wiyama oɗo ko janggowo jomum ari guila 5 heures du matin fini dawi ene puusodiri e otoji ha 19 heures fay 20 heures nde fuɗɗo joftude on so tawi wiyama ko janggowo wona gonga janggani holko janggat
holto janggat dawo pudal mutal ayyanno hufi allowal ayyani haydara woni ko mbimami ɗo henna ko totteteɓe jomumen so tawi lewru maayi ene jogui ko neldata jinnaɓe muɗumen ko neldata jinnaɓe muɗumen ko ɗum woni pourcentage uji ɗi mbiɗa nane ɗi min mi daña hen kañum men daña hen ɗum ɗon noon ɗiɗon galleji jiitama ɗo ha wayno leydi recensement de Macky Sall waɗata ɗo henna kala jiitaɗo nawte cuuɗi muɗumen holmo nanɗa hen nawtamo Fouta tokara na waɗi gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa ko yidde ƴettude ɓakka e leñol pour bonnidde ngol ɗon leñol sey fidde leñol e bonnidde ko nande hen ɗum e wonɗen gueɗe taw wona gonga taw kamɓe jelare mabɓe ndi ɓuuri mawnude e jelare men ndilaɓe ay tokara ay wone gueɗe won neɗɗo so tawi ene haala ɗum ko ganduɗa haala ka anda deƴƴu kala ko ganduɗa so tawi a haali an ko kala ha ko aɗa sikkina e nder haala maɗa hoto haal deƴƴu andu ka ɗon haala ka wodani sa felli hi aɗa haala hunde ya namdiroyoɗa ha keɓa hen haqiqa mbawa arde kalana yimɓeɓe kono wona joɗa tan ene fepido a jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili TV e yewtere leɗol communication gattane dawal men to banggue darogol seppo wongo ngo seppoji puɗɗinoma ko nguɗo laamu ari ko kono elle seppo yawtugo ngo waɗi doole kono ngo heewi coowuji goɗɗi seppo ko coow kono coow e nder coow jibinama e nder hen tokara aɗa andi ngoɗo seppo wonko haalanta yimɓeɓe woni holɗum woni ko haalanta yimɓeɓe eɗen gandi Abdou Diouf nde laami fodde duuɓi 4 nde are yaade koye duuɓi muɗum cakkitiɗi walla e hitande muɗum sakkitinde gulaali ndewi e muɗum andama hankadi ciltirɗe laamu muɗum Ablaye Wade nde jooɗi hitande muɗum adande wiyete ko bayilen paabimo liggey ko joni o fuɗɗi goppe o gollo Macky Sall ɗuma muɗum gadano manda muɗum gadano hay goto nanani gulaali yimɓe ko deƴƴuɓe ene cabbi e muɗum koye manda muɗum ɗiɗaɓo a faamide ko nden hankadi ko sakkiti koko nden gulaali ndewi e muɗum ɓeeɗo gulaali ndewi e muɗumen koye manda muɗumen gadano e lebbi gadani e nder manda muɗumen ɗum ɗo noon wonko siftinte ay en kaalino ɗo mbimi wonde e hendu ndu Senghor heɓirno laamu wona ndun hendu Abdou Diouf heɓiri laamu Abdou Diouf Ablaye Wade hendu ndu heɓiri laamu e juuɗe Abdou Diouf wona ndun hendu Macky Sall heɓiri laamu Bassirou Diomaye Faye hendu ndu heɓiri laamu e juuɗe Macky Sall wona ndun hendu keɓorɗo aroyde o heɓori laamorade Sénégal par ce que nden yimɓeɓe ene muñanno hande o yimɓeɓe natti wawde muñde hande o hay goto ala ko neɗɗo wawi muñande miñum ɓiyum jinnaɗum koddiɗo muɗum sakantuma noon muñande goɗɗo hande o hay goto wawa ɗum ko muñal woni ko natti e yimɓeɓe ɗum waɗi kamɓe ɓeɗo henna e dawal gadanal en ji ɓe mbi wonde ko rappel à l'ordre a famide par ce que rappel à l'ordre o ko won wondunoɓe e mabɓe e sahande ɓe jiiloto laamu nde wonkoɓe kalno ɓe piɓodiri e nder hen ɓe keeɓi laamu koɓe kalduno ko ɓe jii ɗum ɓen ne jolbinira ɗum seeɗa seeɗa ene goppa ene cali reftude hen ɓe ciftini ɗumen aha won ko kaldunoɗen hen ko garte hen donc ɗum ɗon noon kamɓe ɓeɗon ɓe mbi wonde ko ɓe gona dawriyankoɓe ko société civile heddoto noon ko hande kala dawriyanke kala ɗo seppo nodda ɗo moɓodiral nodda dawriyanke yahata hen tan te kadi so tawi yeehi toon yiɗi ko so tawi ari ko yettotte micro haala kono eɗen mbawi wiide wonde ngoɗo seppo kamɓe noddunoɓe ɓe kam ɓe dañi hen fartangue woni ɓe dañi hen fartangue ɓe jiilotono kewindi yimɓe ɓe jiilotono ko konngol mabɓe yo nane ɓe dañi yimɓe konngol mabɓe nanama hay sinno tawi ɓe keeɓino yamirore préfet guila adane wonde seppo ngo ɓe mbaɗata ɗum ko ummade école normale lawol Bourguiba ngol ha rond point G2 ɓe gari haɓe jettima école normale ɓe mbi eɓe puɗɗoro ɗon pour faade G2 wayla a famide préfet wiɓe wonde ala ko maɓe gummo ɗon ɓe paya G2 ɓe gummoroyo toon ɓe garta ga en et pourtant lawol ngol ko gotol ko ummade to tan fata ga en ko ummade to fata ga en ko jaggu ñalle waɗe ɓoggol ƴettu ɓoggol waɗe ñalle tawde a woppi a rokkiri tan hankkadi jomumen wona ene mbayli lawol muɗumen wona ene mbayli ko mbino ene mbaɗa ko en woppit ɗumen hen tan kono ay hadde préfet nde neɗɗo hay goto yiiɗa ɓittede hay goto yiiɗa haɗede sa haaɗi neɗɗo tan filñitto goɗɗo kadi arata yanta e muɗum hay sinno tawi heɓorani yaade ay hadde préfet nde ɗon wiide ɓe wonde ala mbayle ko ɗum rokkiɓe doole ɗum addani yimɓeɓe yaltude notitade e mabɓe faami min ko hakkillam jaggi par ce que nde ɓe gummoto école normale eɓe paati G2 message uji mabɓe ɓe mbi ko yimɓeɓe kala ɗo neɗɗo tolnino e cak yo fa G2 gofo ɓe yo ƴettu motoji ɓe yo ƴettu otoji wawɓe yarude koyɗe enen fof pottoyen toon
so tawi woni kamɓe koɓe arnoɓe ɓe pottiɗo école normal ɗo ɓe mbiyama yoɓe parto aɗa andi kam ɓe balliti ɓe ɓeydima ɓattitanade honnoɓe ñaari tali en benna tali en Grand Dakar en a famidi ɓe ɓeyditima ɓattitinde ɗumen ɗon ɗo ganduɗa hooremaɗa koɗo G2 ɗo te eɗen gandi Grand Dakar ñaari tali benna tali ko nokkuji ɓesduɗi a faami ɓe ɓeydima addande ɓeɗon Liberté 5 en hankadi ɓen mbawi yaltude ɓattitima ɗumen yanta yaltunoɓe ɓe ɗum rokkiɓe sembe heddi noon e nder hen kamɓe e nder jimɗi mabɓe ɓe kaali hen Sonko dégage ɗum woni slogan mabɓe Sonko dégage mos dolli kono noon e nder haala ka walla e nder seppoji ɗi tokara en nani hoorejo jagorɗo o wi wonde o ƴettotako o yamirta ƴettotoɗo o yaadata ƴettotoɗo kala ƴettotoɗo wondata e makko en nani o haali ɗum o haalti ɗum ene wiyata noon nde ɓe goni e lundo nde kamɓe goni ƴettotoɓe kamɓe ƴettotono halifaɓe diine kamɓe ƴettotono halifaɓe aada joni noon so tawi arti ha ɗo eɓe goni e laamu yimɓe mabɓe ene jokki ƴettade hay kuugal gotal ala ngal ɓe pawi e muɗumen soɓe ndentaki ɓe gonɗinto yimɓeɓe ko kalanno e mabɓe e saaha nde ɓe goni e lundo ko kamɓe gonno ƴettotoɓe kamɓe gonno huuɗoɓe kamɓe gonno bonnoɓe ɓe gonɗinto ɗum par ce que ittataɓe hen e yaltindeɓe hen tan ko ɓeɗo ƴettotoɓeɓe ɓe pawa e muɗumen kuugal aɗa andi so tawi neɗɗo yeehi ha wawi darade wiide wonde onon seppiyankoɓeɓe wiyoɓe Sonko dégage ɓe firtude dewgal yummum ɓuuri webde e wiide wonde Sonko dégage aɗa andi ka ɗon yoɓe jaf konngol ngol kono noon ko hono noon ɗum lelori kadi e nder hen en ji ɗo henna ko mbiyanmi premier ministre par ce que won gueɗe won kanko hoore makko omo foti ɗum salade kadi omo foti yaltude o haala hen walla haalanoɓe mo kaala e nder hen en nani en ji debbo goto vidéo goto nana circule e aduna o debbo goto yalti wi wonde ko yummakko ene ƴetto halifaɓe meɗen diine ƴettoje ɓurɗe bonde halifaɓe meɗen to banggue dawrugol ƴettoje ɓurɗe bonde kuddi ɓurdi bondi ƴettade fulɓe ƴettade fuutankoɓe ƴettade kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni e nder leydi ndi henna te rutti wi wonde ko yummakko so tawi ko gonga ko yummakko ko yo harto ɗum par ce que yoɗani hande o wiyede yummum jinnaɗo premier ministre jinnaɗo muɗum darima ene ƴetto yimɓe kala mo wawi ƴettade noon jinnaɗo muɗum han darima ene ƴetto yimɓe ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko hunde hersinide nananede e premier ministre leydi maɗa so tawi noon ne kadi on biɗo ko jinnaɗo makko wona jinnaɗo makko kanko hoore makko yo yaltu o andina yimɓeɓe oɗo wona jinnaɗam o haali ko weeli fittanu makko kono o wona jinnaɗam e kadi o rutti kadi e ɓeɗon halifaɓe meɗen diine ɓe o ƴettoto ko cappiɗo ɗumen e nder ngoɗon sappo e nder ɗiɗon haaluji bonɗi ɗi o haali e nder ɗeɗon ƴettoje ɗe o haali min de mbiyanmi wonde ko rendo meɗen ngo wona jomumen ene jaaha ene jabtodira jomum to banggue ƴettoje kono mbimi wonde ko yo porte plainte kanko oɗon debbo ƴettiɗo halifaɓe meɗen diine ɓe wiɗumen biyate bonɗe ɓe oɗon debbo o foti ko nanguede mbimi wonde kamɓe ko yoɓe mbaɗi consulté avocat ji mabɓe juge uji mabɓe kaɗo haala so tawi ƴettore ko délit hono no Badara Gadiaga ko haalno nangui ɗum soki ɗum hono Abdou Nguer ko haalno nangui ɗum soki ɗum oɗo holkoɓe paadi e muɗum oɗo debbajo ƴettiɗo ala foof bonande nde haalani nde fawani e halifaɓe meɗen diine woppira noon ene yaaha so tawi ko gonga leydi ndi kodi leydi potal so tawi ko gonga leydi ndi kodi leydi démocratie so tawi ko gonga leydi ndi ko sariya yahata e mayri oɗo faalo denɗam faalo hande o jooɗiɗo e jappere laamu jagorgal kalfinagal ko fati e ñawoje famde holko fadi e majjum mete o fadi ko ha ƴettaɓe ɓe almuɓe muɗumen ɓiɓɓe muɗumen tañiraɓe muɗumen ɓesgu muɗumen gummo ene joftono koye muɗumen walla ɓe paadi kamɓe ɓe mbaɗa hen kuugal togar wonko welani haalde wonko welani nande par ce que ɗum ɗo kaɗo haala ko hunde hersinide ko dawrugol wonno ko politique wonno goto fof nana waɗa politique goto fof nana haala politique ko addu miijo ma lelnu programme maɗa mi abboro e maɗa sababude programme o mbaɗɗa kono hande o politique ko aɗa weeli kam ko kaala ha ko ene weeli kam ñantugal ma ene weeli kam no kaldata ni ene weeli kam gassi mi wondaka programme maɗa mi wondaka hay dara goɗɗum hande o ko ɗum woni oɗon politique mo ganduɗa hono maɗa ene yaaha e leydi ndi kono min noon erago ngo mbaɗanmi ngo faade e oɗo debbo ƴattiɗo e faade e oɗo biɗo wonde manda ko lammiñu daara an mbiya wonde ka ɗemgal duɗal
daara ko duɗal ngal eɗen gandi kala ko wiya duɗal faati koye diine l'islam eɗen gandi kala ko wiya daara faati koko faati e l'islam mbiya wonde ka ɗemgal muɗumen daroɗa aɗa haala ɗiɗo haalluji bonɗi ha an hoore maɗa aɗa yaltinane wonɗin sirruji aɗa andi neɗɗo o kala ko mbawɗa haalde hande o ko mbawɗa wiide neɗɗo o koko pular wiyanno ko tan so tawi suka boni needi tan mawɓe deƴƴi ko ganduno a jarama Togar hay goto yonnata e leyɗele men haalaji cewɗi haalaji ƴettoje faade hilifaɓe ko nandi hen a haali haala ka nane Abdou Diouf heɓirano laamu ƴettoje heɓirno koye teddugal e fodde jogui teddugal e fodde ha ciltiɗe laamu muɗum Abdoulaye Wade ari fuɗɗi heɓirde coow e duko seeɗa e won gueɗeji wangoji polisaɓe doppugol e ko nandi hen caggal muɗum nde Abdoulaye Wade heɓirma ha gayni Macky heɓira ɗum kono fof ko jiɗɗen wiide kala ko neɗɗo yiɗi yo heɓira laamu haala bonka ƴettade aybinde halifaɓe dine halifaɓe aada kala leydi laawol yo joguiɓe ɗum ɓe toppita ɗum kalda e joomen kala ɗumen ɗum ɗen jetta Boubou Sangoto gaddi tabital pulagu goɗɗo mo ganduɗa oɗo saaha joni ene foti noddede ko ƴettiɗo leñol no haali haalaji ina amno so tawi loskitama yiyama fodde nde waɗe hen gam ñiwde fitinaji ɗi sababude hoto politique o yaa ha firta leyɗele meɗen ɗum ko musiba vraiment ɗon eɗen mbaɗa ewnago kala tuumaɗo e ɗum ko wawi wonde ɗo wawi wonde yo jomum yaltu haala waajo wasi o ko heddi garten e seppo ngo ha joni gaga seppo ngo musidɗo jagorɗo o wi to banggue cakcakuji ɗi haalinane mumen cakcakuji ɗi hande accident ji ɓurɗi hewde e leydi ndi guykaali ɓurɗi hewde e leydi ndi wangoji ɓurɗi hewde nani hen mi wiyani kamɓe foof kono kadi nafoje mabɓe nan toon to banggue transport e ko nandi hen beele jooɓe cakcak en ɓe wallanoɓe haaɓe laamiɓe hande ina weeɓa e mabɓe habde mumen ɓe mbatta ɗumen e lawol Tokara weeɓi weeɓani koɓe haɓɓe gayni heddi kay ko hare nde muusa ko hadde nde hadde ɗumen mbimi non ko ɗum woni ko mbimami ko hadde nde ko ɗum addi hare nde a famide ɓen nde gondi e mabɓe ene ɗuminina nde gondi e mabɓe nde ene jaɓani ɓe naamu eɓe jaɓani ɗumen naamu kala koɓe gummini ko ɓeɗon kañumen kollanno kewinde ɗum wonno sababu nde Ousmane Sonko dari wi wonde yo waɗane pied ɓe mbi wonde e nder balɗe ɗiɗi ɓe ndendini 200 walla 500 millions e nder balɗe ɗiɗi ko rendina e kalisaji ko hol waɗɓe ɗum ɓe jaltini ɗo eɓe kolla wonde won waɗɓe buuɗi 5 won waɗɓe buuɗi nogas e ko nandi hen eɓe parnoro ɗum ɓeɗon noon hande ko ɓen ɓe gadi fiide wona ɓen tan noon ne kadi par ce que kamɓe ɓeɗon holɓe ɓe gadi waddude wona ko Bougane Gueye en wona kamɓe ɓe jadanno ɗo campagne kamɓe mbattuno ɗo foof no foti Bougane Gueye otoji ɗi waɗe mabɓe wona Barthélémy Dias ɓe gonduno wona Khalifa Sall en ɓe gonduno hande o horo woni ko ɓen ɓe gadi fembude Barthélémy Dias eɓene koyɗe muɗum ɓe cuwa gaynude gaga ittude hadde ɗum wonde député gaga ittude mairie Dakar e juuɗe muɗum inspection général d'état nana e yurno IGE nani woni hen e loskidde kanko Barthélémy guilo laami ko waɗanno ko woni maire nde wona ko waɗi holko janfi e saaha nde woni maire nde o e jinmi wi tan ko holko eɓene loskida e laamu makko yonnu ko yooɗani hoto yonnu ko yooɗani mi yonnani eyyi jinmi wiide ko eɓene loskita ɓe cuwata o gaynude ɓe mbiyani ɓe jii ɓe mbiyani ɓe jiyani ɗon mbawɗen haadde aɗa andi hamni e Sénégal ko jomum so tawi wiyama loskito tan fawete ko jomum wujji komo anda wiyata noon eyyi fawete ko jomum wujji aɗa andi holko woni ɗum yeru tan ɗo joni ay sa ƴeewi ko wayno Farba Ngom en holko ɓe nanguira holko wiyete wona wiyete ko Farba Ngom ko 100 et quelques milliards e alors que wona hono noon ko ɗum tuumora kono wiyata ko wujji wona kanko tuuma hen 100 et quelques milliards nde ko secteur o foof ko woni mi faami Abou jeewi tan ko tuumamuya ha joni fawta ko e dow Farba Ngom aɗa andi holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko haalaka no haaldete ni ay hande o wiyete wonde ko milliard uji 7 pawɗi non milliard uji 5 pawɗi hakkude Amadou Macky Sall Ibrahima Amadou Ba a faamide e o mo ganduɗa hoore maɗa ko Lansar auto a faamide yante ha yettoyi Samuel Sarr en e ko nandi hen wiyete ko milliard uji 5 kono milliard uji 5 ɗi so tawi a ƴeewi wiyete tan ko kaari tuumama wujji milliard uji 5 e alors que wona hono noon yaari ko heddi ko no haaldete ni e jayndiji ɗi no bindirta ni haaloɓe no kaaldata ni ɗum addata heɗotoɓe ɓe e nanoɓe ɓe nanira noɓe kaaldi ni alors que taw wona hono noon kono tuumama kam Abou tuuma on ene woodi eyyi tuumama wona wujji jaggama jiida
kamɓe ni tuuma ala hen tawni aɗa andi holko waɗi tuuma ala hen tuuma wonata koko wiya wujjama kono kay tawde wiya ko wujjama wiya wonde ko ɗum ɗo de inde maɗa a ƴetti oɗo kalis a neldi ɗo emin ƴeewa kalis mo neldirɗa ɗo o holto kalis o ummi holto fayi holko yahata a faami de ɗum ko kala jibinande leydi ndi kala mo gandanɗa hoore maɗa ene dilla e ko faati e kalis alay sago ɗum neɗɗo fof ene ɗamini ko tuwa muy tan toga ɗum sentif ko waɗata ko so ɓuuri nanggam o jaafuɗa sénégal jeeyama e leyɗele website won guittaɗo tuumede e yaltina e nder kuule windere nde wonde kala kalis bonɗo niɓɓiɗo koye leydi he waglitte ɗum wiyaka pullo wiyaka cabato wiyaka ha sappo nanggam o eɗen gandi ɗum ɗiɗo duuɓe jaafuɗami wadde sentif ko wiyama Abou Gaye kala ko 10 millions na ummo nanggam no fayi nanggam yo namne mi wiyani o wone gonga walla o ala e gonga ko haala ko joni ko mbiɗa joni Samuel Sako ko wiya soodi auto ji Ibrahima Sall o nanggam e nanggam o ko kala hen ko sowata o gasa ko tuwamoy tan wiyete ɗum neɗa wawa ɗum salade mo jeaka e ɗum o wawa wiyede joni noon heddi koko tuuma ko tawama no woodi walla wodani ko mbiɗen joni mairie Dakar ko heddi ko laamu mbiyeten kala parti laamiɗo ene jogui doole wawde so welama jagguide neɗɗo hunde Abou Gaye kala jeeyowo kosam ko nunɗi o nunɗi ko foof ma peɗeli makko moddu so peɗeli moddi so momen laaƴata hay soko seeɗa gardiɗo fedde gardiɗo caisse carte gardiɗo coopérative gardiɗo wasa mamde hen weeɓani ha tengti e kalsaji laamu heddi ko yo rewne laawol ɗo foti rewnede poɗɗo rewnude rewna laawol ɗon jiɗɗen ha joni yettade Madiambal Diagne ina taska oɗo saha joni haala mum to banggue kañum e Cheikh Yérim Seck wiyede ko lundiɓe ko wallitiɓe régime gadana on 21 milliards sentif wi yii ina ummi ga no ummi ga ina faye Madiambal Diagne kanko hamma koko tuumaɗo ko kalta e ɗum e tokara ayi mbimami wonde laamu so tawi ari ene woni kesu kala mo andi wondani e muɗum kala mo andi wondani e muɗum yo haɓɓu hoore eyyi heddi ko wondemo nunɗude e wondemo ko mbawɗa sifade foof so tawi ɓe jiiɗi jaggudema a wawa dadde way kono police so tawi ariti oto maɗa e dow tali ene contrôle so yiiɗi nanggudema tan jaggata a wawa dadde par ce que fof wawa timmidde tono mbañi joɓel loskitama accama e mbañi job wona loskitama accama dawal gadanal ngal ko noon ɓe keewi ko so tawi ɓe gaari ɓe namdimama ɓe goppitte jaaha so ɓe noddirima gongol tan andu jomum ko jooɗo e kono won nodditteɓe tan jaggue cybercriminalité mbaɗe mandat de dépôt mbawali a plateau walla po après jawtene mbaɗe mandat de dépôt kono noon won noddeteɓe nawe laaɓi ɗiɗi no wotti a faami de kono noon firtani tan jomum yeehi gadanol tan wiyama eyyi tan firtani tan woppitama yeehi lawol muɗum gasi ala ene heddi gasani taw heddi noon ko Madiambal Diagne en Cheikh Yérim Seck en so tawi ɓe pawi e muɗumen walla ɓe tuumi ɗumen walla ko wawi wonde fof kam ɓen ene ko jottoriɓe ɗum ko jottorinoɓe ɗum heddi ko donkumi famde hande o e leydi Sénégal par ce que en kaali to banggue convocation ngaji pawdirɗi en jii kanko hono kanko oɗo Amadou Macky Sall a faami de ko haala he e kaalisaji ko haala he e milliard uji Amadou jogui ko agence muɗum otoji ko ɗum woni ko udditno ɗo henna agence o luwata ko otoji yeeyata ko otoji noon lix ɗi gandanɗa hono waɗa ko biyeteɗi wonde ko otoji wona otoji Abou Diop en kanko Amadou eyyi wona otoji Abou Diop en koye ɗum o dillanno kadi omo jogui yimɓeɓe o liggoto e nder hen neɗɗo wawa liggade e ligguey taw kañum han goto liggoto hen alay saago wonata ɓe liggotiɗa ɓe liggotoɗa ɓeɗon noon saaha ma ara an so tawi an noddama tan ɓeɗon ko noddeteɓe wonde seedeji ɗum waɗi min mbaɗa wiya wonde min so tawi galle ɗo kodmi ɗo henna min mi ala oto joom oto mi jaɓata ene gara oto muɗum e damar gallam walla ene wallina ɗon e damar gallam par ce que kala ko wawi hebde oto min koye seedeji gadani jeeyetemi par ce que wiyete ko damar galle maɗa wonno te joom oto mi anda ɗum mi anda oto ko yahata mi anda holto ummi mi anda holto fayi min mi jaɓata ɗum heddi noon ko kanko Amadou Sall o hande o wona wiya wonde ko kanko e Ibrahima Amadou Ba eɓe ndenduno agence goto agence o ko agence immobiliére ɓe jeeyata ko galleji ɓe codata ko leydi ɓe maaha so ɓe maahi ɓe dutto eɓe jeeya eɓe luwa eɓe mbaɗa ko nandi hen kono noon ne kadi ɗiɗon galleji kadi wona galleji Abou Diop en mami ɗiɗon galleji wona galleji Sadio Diaw en ɗiɗon galleji ko galleji waɓe no Abou Gaye en ko ɓiɓe président tan walla premier ministre mbawi ɗum dañde aha par ce que ko waɗete hen ko eko namdi ko min mi ala ɗum an a ala ɗum heddi noon ne kadi e nder henne kadi
eɓe jogui agence uji mabɓe walla parking ngaji mabɓe gandanta hol fonction mabɓe laamu kamɓe kamɓe ɓen ɓe ngala fonction ngaji e laamu woni fonction ngaji mabɓe ko ɓe dillata e dow muɗum ko ɓe pintaɓe keeɓi kalis non mi wawa andude ɗum kono jomum e mbiɗa ko otoji ceerɗi wadde otoji ceerɗi e société ji milliard uji poɗɗi noon tawa joomum wona ministre wona consultant wona hay batte est ce que an wona ɓe mbima wonde ko Macky Sall caisse noire muɗum ko milliard uji jeetati wonno milliard uji jeetati on wawi ittude milliard uji tati milliard uji nayyi o totta Amadou wiya ɗum ya liggoroy wona mbi wonde ko so tawi jomum kala ko weeɗa waɗa hen hay goto wiyata ɗum woy sayo so tawi kalisaji ko toon ummi holno ɓe mbaddata hen so tawi ko Macky itti wi wonde ko min rokki Amadou Sall holko ɓe mbawi hen mais question so tawi wonɓe ponɗa hokkude hen woɓɓe miskineɓe woɓɓe ay tim ko yewdo lamnal en ganda kono mbiɗa ko so joomum welama itta milliard te par ce que ala wona min wi noon ko kamɓe mbino en noon kamɓe kalani en min de to banggue hooram mi andano caisse noire holno yaara mi andano caisse noire holko waɗi ɗum ko kamɓe daari ɓe mbi wonde caisse noire neɗɗo goto ɓerane milliard uji jeetati mbiyeɗa nda hay goto wiyatama wonde ɗum ɗo hol ko batta ɗum min nani mi jeeɓi to ɗum ɗo holɗo mbaɗɗa ɗum min nani mi jeeɓi kamɓe gandini en ɗum jinmi widema ala ɗum koko ɓooyi andede caisse noire ka ɓetana ɗum awaɓe wona ndende jii somi jeeyi paale joni séminaire uji walla meeting ngaji toon ko toon mbande tan pecce kalis ko caisse noire won toon saha e saha jomum ittana waɗana mais so jomum itti ko caisse noire par ce que koye leydi he gonɗa a wiyaki ya wallu gonɗo caggal leydi ndi ko aɗa wallira wonɓe leydi ndi sa itti fo hokki neɗɗo goto ɓiye baaɗe dende heddiɓe janggo sa yiɗi hokkude a waɗumen dañde wona ko min jeeyi eyyi an mbiyam ko ɗo beelama fof yomi wat eyyi mi waɗani ɗum e sanggara mi waɗani ɗum e drogue mi waɗani ɗum e haydara mbanmi ɗum koye rokkude ɓiyam yo liggo daƴƴa joni ɓiye goto joguiɗa te ɓiɓɓe hono ma en walla ɓe ma ha laamiɗa ɓen kewi ɓenne ngala hen joni noon Abou Gaye ɗo wona gonga mete ko ɓiyam wona gonga non wona gonga mete yiyete tan ko non an joni tokar yiyetake ɓiyam non heɗe mi haalane mi wawa heɗade non heɗe mi haalane ala tokar waɗa ɗo joni fan mi haalanma min ko min jeeyi caisse noire an joni wawi laɓɓinde non mbaɗa set Abou Gaye waɗa en gonɗen koye famnude yimɓe so tawi en paami sen paamani ɓe paamata eɓe daɗen ni gandal mbiɗen ko so tawi nde neɗɗo wonani président nde ɓiyumo wawa dañi hay batte a woni président ɓiye dañi ko foti ni a woni premier ministre ɓiye dañi ko foti ni wadde ɗum wawa labde ene jogui lijitede te wiyama ko ɓuuri 10 milliards walla 5 milliards naati leydi ummima e o compte société o laaɓani anda ko gonɗo hen guila e magol hôpitaux ji ɗi magol école aji ɗi société fay so totnoɗe ɗi ɗum loskiri mum ene jogui droit loskitede mais firtani wiide babam woni premier ministre walla babam woni naggam o yomi dañ multimilliard mo rata ko beelami e leydi tokar ɗum jinmi wiide Karim Wade kon probléme joguino Karim Keita ɗum dañi Mali Congo ɗum dañi ɓiɓe mawɓe leyɗele Afrique goto foof nokkata koye keesuji laamu no waɗa ko weela tokara mbimi wonde ko min haadam wonde président mi dañani ɗum ɓiyam dañani ɗum joni noon min mi woni président fattan min mi woni président mi wiyama nguuɗo ngaalu 1 milliard nani ko an jeeyi ko beleɗa fof wat joni min e nafde ɓiɓɓe leydi ndi oɗon mon joguimi oɗon 1 milliard e leydi ndi fof poɗɗa nafde oɗon 1 milliard mo joguimi tokara yiyaka mi rokki hen ɓiye yiyaka mi rokki hen ɓi Djiby Dieng yiyaka mi rokki hen Sadio Diaw a famidi yiyaka mi rokki hen goɗɗo yiya tan ko ɓiyam mo dokkumi o Abou Gaye ɓiye an mo wona président wawa dañde parking poɗɗo noon non kalden gonga Abou non ala non en nandiran ɗo wata ƴewɓe kalten ɓe ƴeewen laamuji ɗi Karim Keita nana Mali nde Ibrahima no wat sese nde Ibrahima Boubacar Keita no wat sese Karim Wade en jii Abdou Diouf naate laamu ha yalti coow famille ala no wat sese Abou Gaye wat sese nden kalis ɓuuri hewde nafoore nden ɓuuri hewde nafoore nden 100 000 ɓuuri hande 10 millions o kumpital jafuɗami yimɓe ɓe jogui e Abou Gaye nden galano ɗum Abou Gaye yafomi Senghor ɓattinano ɓesgu muɗum laamu ala coow Abdou Diouf ɓiyum meeɗi wonde goto ko directeur société miñum goto meeɗi wonde ministre ene anda mbawa ko mum eɗo tolni hay coow goto ala hen ala cowanoma non wat sese Abou Gaye wat sese
nde Abdoulaye Wade ari ƴetti kaymo hokkede mo 4 poste ministériel ha jibinal Macky Sall musiba waɗi ko hay goto meeɗa wadde aduna he wona gonga wona lawol Karim Keita wonna ɗum wona gonga wona lawol konko basawi la même chose joni noon so tawi président Macky Sall yi ko limno ko yittoon ɗum e laamu ko sababude Karim Abdoulaye Wade gemmi Karim ha tiiɗi bone Karim yaltini Idrissa Seck yo woɗɗin ɓiyum caɗele baali ni Togara non kalden gonga a heɗoto noon mi jaaboma jaabu Togara jaabu ha heewa Togara mi jiɗinamo Macky Sall rokkani ɓiyum poste kadi jiɗmi wiidemo wonde ko Macky Sall ɓiyum liggaki e laamu Amadou Ba ɓiyum liggaki e laamu ɓe pindama dañi kalis waɓe no maɓɓe ni ala mi wiyan noon taw mi yettaki ɗon ala aɗa accata mi yetto an tottiɓe ala Togara wona ka namdiɗo aɗa accata minen commentaire am e hakkillam commentaire kay koye eyyi walla ala tan juuti a siloyi ala siloyi ko cilta ko fo siloyi ala par ce que an ko kalɗa ko a addoye dalillaji minnene mi haalata mi rokkuma dalilu Afrique fof mbimi Togara jiɗmi wiidema wonde min ko mbima wonde ko Abdou Diouf walla Senghor so tawi ɓiɓɓe muɗum ɓattaki laamu Abdou Diouf ɓiɓɓe muɗum ɓattaki laamu walla ko nandi hen Abdou Diouf Magueyni Diouf nde waɗa ɗo ministre ɓe coowi heddi ko mbimam wonde ko hande o milieu médiatique ɗo yetti hande o nden alano moyen ngaji jogade to banggue communication hande o no wayi yajde ni nden wodano joni weli rentade noon hande no fattan hande weli rentade de yajje nden wonno suto joni wala suto fattan hande weli rentade Abou kalden gonga fattan hande o ɓuuri yajje hande o ko ɓuuri yajje ko ala ko gandanmi min hami daƴƴa kala ko gandumi mi taccito ɗum boowal ko gandumi e komi anda fof mi o noon poɗɗa henade heddi noon ko Togara ko jiɗmi wiidemo wonde ko min de min jogui caisse noire mbiyami ko caisse noire o kala ko weli kam yomi waɗi hen heddi ko mbaɗa andi caisse noire o mbaɗa société mo yawani lawol fattan Togara mbaɗa compte banque ɗe ndewani lawol Togara mbaɗanɗa virement mo yawani lawol société ji mabɓe ɗi mbiyaka taw ndewani lawol Afrique kalami de Afrique fof kalami ɗum liɓi Afrique non Togara heɗo han mi haalama seeɗa mbima wonde ko société ji mabɓe ɗi Amadou Sall parking muɗum o wona Amadou Sall tan mbimi no fattan min ko yeru dabɓo tan dokkarma mbiyan ko Amadou Sall parking muɗum o ala fof ɗo nanɗen taw wiya wonde parking o rewani lawol ala kayitaji normal en nanani ɗum en nanani agence immobilière mo jogui kanko e ɓi Amadou Ba o en nanani wonde wona valable en nanani wonde ala kayitaji so tawi ko valable walla wona valable soit taw nanede wonani valable ɓe kalani ɗum ɓe kaali ko haala kaalisaji ɗi ne ɓe kalani holno ɓe dañiri taw ala haalete ko haala janfa heddi noon ko min mbimam wonde ko babiraɓe mabɓe kesuji noir ɗi joguinoɗi kamɓe e nder temedere fof fande eɓe dokka hen 99 babiraɓe mabɓe mbede Abdou Diouf alano caisse noire joni noon Senghor alano caisse noire Togara aɗa carmi non ala mbimi beele Abdou Diouf alano caisse noire aɗa carmi famille est ce que Abdou Diouf waɗi caisse noire totti ɓiɓɓe mum ha laɓa pimi jooɗi Togara an aɗa wawi qirrade wonde Abdou Diouf e caisse noire mo joguino rokkani hen ɓiɓɓe muɗum mi wiyande kono mbimi ko waɗani kono feeña ha jaggama to yiyama ga anguitama ga wonde ko addani ɗum feeñde e ko haɗi ɗum feeñde nden ko hande ko woodi ko hande to banggue peññinirɗi nden wodani wadde hande nde foti rentade rento wadde ɗum renti rentaki ɗum ko kanko dentotoɗo foti rentade ɗum ala an hoorema wona en ndentini ƴettoɓeɓe wona en no attends en jinmi wiide tan min ko feññinta hande o ko woodi to banggue peññinirɗi ko nden wodano wonko humpuno nden ko yimɓeɓe gandano mi jaaɓi kono jiɗi wiidema ko humpuno yimɓeɓe humpuno yimɓeɓe ko gandano ko dañano galano hokkam haaloɓe ene cakta ɗiɗon hokkam gandanɗa hooremaɗa ko sirruji hokkam a faami kon wonnade mum ko hokkam Togara mbimi ko ɓeeɗo laamiɓe hande ko kalten ko wawi heɓtade ɓiɓɓe mabɓe eyyi na wawi heɓtade rewɓe mabɓe mbimi ko Afrique wayi noon e leyɗele men mbayi noon kala laamiɗo banden mbima jogo haqqille ala hen tan fodde Abou mi yiyani ala fodde mi yiyani ala ko ɗum woni ko yahata ɗo henno ko an so tawi a woni président ɓiye fotani wonde chef de service mi yiyani non mi yiyande non ko ɗum woni ko yahara e leyɗele meɗen non mi yiyani Togara sa wiyani ko ɗum yahara e leyɗele meɗen sa wiyani Togara kalden gonga eɗen ji aduna no yarata ko fayi so laamino en ko fayi so jangguini en fayi so findini en coowuji mbaɗoje e leyɗele men enen Afrique banggue hirnangue o e Afrique central e équatorial Ali Bongo guila laamaki no mbano leyɗele mumen ni Afrique so waylani ngal jaɓɓal en ceerta e basal mi wiyani régime Macky Sall o oɗo régime mbimi janggo soɓe gummoyima ɗo ina wawi ɓe daña caɗele ɓurɗe ɗen so tawi ɓe ndenani ɓesguji mabɓe e jawdi laamu Togara mbiɗa ko Afrique
mbiɗa koye farayse tugniɗen kañumen laamino en holko Mitterrand tuuma Jacques Chirac holko tuuma mi wiya Abou heɗo mi haalane kalta ko on e nder temedere heɗo mi haalane Sarkozy holko mi haalane Abou ay enen ɓi Sarkozy ko waɗi non mbimi mi wiyani ɓi Sarkozy e hoore mum Sarkozy mi haalani ko wona toon kalmi mbima mawɓe ne mbaɗa wadda yo Philippe Senghor yo Amadou Sall yo Ibrahima Ba yo kamɓe fof koɓe jibinande leydi ndi koɓe ɓiɓɓe leydi ndi koye leydi ndi ɓe jibina ko ɗo ɓe janggi ko ɗo ɓe jogui diplôme aji mabɓe ko ɗo ɓe jogui droit liggade fotani wiyede wonde saabu tan babiraɓe mabɓe mi wiyani hotoɓe liggoɗode mabɓe mi wiyande tan kamɓe ɓe potani wonde e leydi mi wiyani mbimi ko société fof lawol no wi yo loskita so hewani lawol ƴeewe hoɗum muuse no kalden gonga ɓeɗo so société fof yo loskite lawol ɓeɗo ummiɓe hande hay ɓe jooɗiɓe hande billahi soɓe jeehi janggo ko ɓuuri ɗum noon wawi tawi mabɓe soɓe ndentaki société fof de yo loskite kono mbimami wonde ko kamɓe société ji ɗi sinno tawno ko nane hen ene yalta ko ene haale ko wiya wonde ɓe goni koye ƴewde kayitaji société ji ɗi mete société ɗi ene pawi e lawol walla ala ɓe kalani haala kayitaji ɓe kalani haala si heɗo mi haalane kalani haala kayitaji ɓe kalata ko haala kalis musidɗo guilnani men dugde banggue taw gasi joni kalten Abou accen eɗen mbawi jinggude enen Sénégal naaɓe eɗen mbawi wadde heedi ko kalten ɗo ko mbiɗen ko hande o sayi hande dummuya hande kala hande emen laamiɗo adda ɓesgu mum fof nanna e laamu ha heeƴa totta jawdi waɗa ko weela ina yaaha ko weela tawa min hande ɓiyam e ɓiye wassese ɓiyam e ɓiye hande ngala on daraja hayso jiyama nen jogui oto walla e beetaki sa woni ɓi ceerno khalifa diine a woni ɓi patron poɗɗa ko hentade hande o min mi anda ko joguiɗa no foti e jawdi goɗɗo kadi anda kono hande o so tawi a yirama wutte kesoto ma wi Abou Diop de hande ñantima mbeɗa ala droit aɗa ko saabi ɗum mbeɗa ala droit jogade wutte moƴƴo ala droit jogade aɗa ko saabi ɗum aɗa ko saabi ɗum to kadi yimɓeɓe ko haaloɓe tan non ala bonnoɓe ko bonnoɓe tan Abou Gaye woto jaɓen miijo wonde min mi woni président de la république keesam no wawmi hokka famille ha laaɓa walla sese ko kala ko walla mi walli ɓiyam tan ha laaɓi mi walli ha hoto yiiru caisse noir o mi rokki famille am ha laaɓi hoto yiiru ɗum noon ala yiiru caisse noir o mi walliti hen miskineɓe yiiru ɗum yiiru caisse noir o mi mahi hen jama yiiru caisse noir o mi mahi hen hôpital yiiru caisse noir o mi walliti hen ñawɗo Abou caisse noir wallitta juma e jama ene jogui o mahata ɗum no wawi wallide ñawɗo ko an mbiɗa ko so jomum welama yoyto 3 milliards totta ɓiyum wona kañum jeeyi wona kañum taƴana wiya wonde ko togara walluɓe ma ha keɓɗa laamu ɓe noon walluɓe ma ha keɓɗa laamu ɓe an walluɓe ma ha keɓɗa laamu mbaɗi jawdi mumen mbaɗi gande mumen ɓiyumen yo maayi togara walluɓe mi ha kemmi ɓe togara walluɓe mi ha kemmi ɓe ɓen ko mbaɗantumi ɗumen ko ɓe kaala ha ɗum par ce que ɓe jiiɗa haalde ɗum ɓe jiiɗi haalde wonde ko ɓiyam joguiɗo o kono ɓe mballumi ɓe jiiɗa haalde ɗumen ɓe kaala ha ɗum mbiyata wonde ko ɓeɗon ko miskineɓe ko yaɓɓaɓe ko ɗumanaji muɗum kañumen jaɓɓa kañumen mbaɗa Abou sa ko keɓata tan ko gaddanamin a jaama toga kadi jelani ndin ɗo kamin adresse soyete to ko keɓata e société ɗiɗo ko sa wi oto gaddanamin hen a gasi a laaɓi yewtomen communication Djiby Dieng to banggue caméra Abbas Fall tawaka o jaama Ali Fall montere ko ɗo ka ten ha lawol ngol sallahu alam ɗo jaaɓi